ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to Agnamedi jabaliduɓe jaba dekle hoore fonde ganki silla ganki Sinthiou Boumaka silla belinaɓe sere kunda ba fata ko waktu yoni hato kolombe jombuko kame misra jombuko en jiya e gardende kabruji mena to leydi Sénégal caggal sumgoji pannoɗi to leydi Sénégal jencudi ndi ene ɗamina hakkunde alhamisa kame aljuma paɗo so gueno haji toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo nden kaya kisalli ndi biteɗo Ahmed Wuld Abdallah joɗodima ñalawma hanki o yogay lundiyankoɓe ko fate banggue ɓatake yiddeɓe oɗo saaha ko sumgoji payaɗe leydi Mauritanie nde ndewata lawola toon to leydi Mali ma en kaale franco malien taw kadi ganduɗa ko koninkoɓe wadduɓe junggo e fandu hakkude Barkhane kame fama ɓe koliti ɓe jooɓima pittali nogas taw ko wat boniɓe e nder falde jambuɓe e nder falde jalluɓe hakkude hoore bir kame dewe bira toon to Guinée Conakry laaɓe ko suka debbo goto kam tigui taƴana toon e duuɓi 16 e kaso tuma nde o jibini o yooɓi fittandu guel ɗon ɓinguela to Nigéria jencuɗi noon yaltira seeɗa oɗo saaha ɓuuri soynede yeeso ko Mouhamed Bouhari to leydi Gabon Sénégal naɓe tatto teɓama e nokku biteɗo Monda taw ko fate banggue trafic ñiiƴe ñiiɓi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena jame kisala ngoni annabi men tedduɗo paɗen ko toon to Dumgari Njaw ene eri taw kadi ko dental bitegal daira Nurul Huda ene eri dendagal bandiraɓe Dumgari Njaw naɓe kala e guure tariɗe Dumgari Njaw kala ñande nogas ha faynma nogas e goo lewru avril ɗo tan e lebbi ɗiɗi so gueno haji ko ñalɗi diine jogorɗi waɗede toon to Dumgari Njaw no wawno wade kala hitande so tawi saaha o heedino yuɓɓini toon ziyara taw kadi waɗante ziyara ko ceerno Abdoullahi Adja mo Dumgari Njaw ko on tigui waɗante ziyara e kala hitande oɗo saaha so yonti taw kadi waɗa koye juuɗe ceerno Aliou Thiam to Wourossogui ene wonde juuɗe ceerno Bachirou Tall taw kadi ko toon to Louga ene era hen dendagal guure tariɗe e Dumgari Njaw kala ko wayno Mbolo Yela Ɓokki Jawe Dumga Wuro Alpha Dumga Wuro ceerno e Dumga Bosay ha fema dabiya kami ko ɓillo mbakna dow mbakna les Sara Koura Kawela Kangal Modi Bula ha fenma lawlaw ha fayma e nder nokkuji ɗi kala e dendagal bandiraɓe kala ne era hen nde mbawata arde e kewala siftinde noon ñalɗi ɗi mbaɗata ko ñande nogas ha fayma nogas e goho taw kadi ko lewru avril e nder ndeɗo hen hitande gonɗena taw kadi yettini ɓattake o ko ɓiyuma ceerno Abdoullahi Adja goto e sukaɓe makko taweteɗo toon to Nigéria taw kadi ko biteɗo ceerno Hamme Adja oɗon kettude kabaruji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbare nogas e jeegom colte hitande ujune ɗiɗi e sappo e jeenaya kabruji mene ɗemgal pular ma en jaha toon to leydi Gambi jaɓoɗen musidɗo meɗen e koddanene Abouba ko fate banggue jencudi taw ko puɗɗidi yaltude toon to leydi Gambi ko fate banggue sumgoji e nder leydi Sénégal koddanene Abouba toon to leydi Gambi. Idi Sar ko noon tigi mbiyen sumgoji bannoɗi nande nogas e nayi nduɗo lewru février ndu gonɗen taw kadi ko jibinande leydi Sénégal wuroɓe ɗo hande e nder leydi men Gambi ene wayno tan diwanuji jeeɗiɗi gondi ɗo e nder leydi men Gambi no fotiri ene wayno jencudi ndi yalti ha laabi ha wi cer ko ni nete yaari o biteɗo Madi Kenya heeɓi e nder leydi Gambi no fotiri capanɗe jeeɗiɗi e tati kartal Issa Sall mo ganduɗa ko kanumar
waddi parti biteɗo pire heeɓi 219 Ousmane Sonko kanum ne heeɓi 380 Idrissa Seck kanum heeɓi 1,450 kartal Benno Bokk Yaakaar mo président Macky Sall heeɓi 494 kartal e nder leydi men Gambie no fotiri wadde mbiyen jencude ndi yalti ha laabi ha wi cerɗo e nder leydi men Gambie no fotiri ko Benno Bokk Yaakaar ko kanum tigi ƴetti tigi ko wiite ko ɓurno wadde fayida e ɗiɗo sungoji bannoɗo e nder leydi men Gambie ko denen Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Serekunda kodde nene Abouba sen ngewi tonto Serekunda mo leydi Gambie paɗen ko tonto leydi Sénégal tonto Linguére tonto Linguére kene foto wonde 19 commune tonne kadi ko Macky Sall ɓafti ha laaɓi kala temedere o dañi 91 ha ganduɗa wonande kay lundiɓe wonɓe toon ɓe kala kolliti oɗo saaha nguɗon jomgu ko lamgu ceera yogay nokkuji ha fanma Matam e hoore mum yogay nokkuji kala ene teska mawɗo leydi o ɓafti toon ko wawi hen wonde kala ko woni yeso daɗani guite ha joni tonto Sénégal keddorɗena tonto Sénégal ma en kaale sumgoji bannoɗi ñande alet jewtuɗo henno e nder leydi Sénégal sumgoji ɗi noon ñalawma hanki o ñawowo biteɗo Demba Kandji caggal nde huccidire jaydiyankoɓe o holliti ɗo tan e alhamisa walla aljuma ma jencude ndi yaltu hay goto noon fotani wiide ko kañum gañi walla ala wona ni hen yimɓe kala ene foti sabbade taw kadi ganda ko ɓen ɗowaɓe ko fate banggue sumgoji ɗi haɓe mbawa saktude ɗum taw kadi so tawi saktama moni kala wawa jabde ɗum e nder fittandu muɗum ha joni toon to Sénégal keddorɗena ma en kaale yilliɓe e nder leydi Sénégal taw kadi ko CEDEAO kame catal Union africaine kañumen kuccodiri e jaydiyankoɓe kolliti beele mumen no fewi caggal noon ɓe kolliti wonande sumgoji ɗi ndewi lawol ha tente ñalawma ñande sumgoji ɗi waɗani fitinaji waɗani kareli foof ne rewi lawol ha yettiɗo foti yettade ɗo ha joni toon to Sénégal keddorɗena ma en kaale jaynderi leydi Sénégal ko wayno 2STV kame Futurs Médias woni TFM kono ne kadi e RFI mo Radio France kame France 24 caggal noon ñande jamma wonande nde jaydiyankoɓe leydi Sénégal gone saktude ko fate banggue jencude yoga koɓe puɗɗi hebde leelani wonande Idrissa Seck kame Ousmane Sonko ne mbaɗanno conférence presse taw kadi ko huccinime jaydiyankoɓe ɓe ñiŋi no fewi jayde 2STV kono ne kadi kame jayde RFM kono ne kadi ɓe ñiŋi no fewi wonande RFI kame France 24 kala ko wona ɗum ko noon ñalawma hanki o oɗo hen biteɗo Alhaji Ndiaye mo 2STV holliri en metti mum no fewi ko wona ɗum kono oɗo hen bite Ousmane Sonko holliti hen wonande ñaguima yafuya no fewi kono jaydirankoɓe kolliri ni ko ɗum tan saabi kamɓene ɓe jaltini konnguli mabɓe mettuɗi kamɓe noon wonande oɗo hen Idrissa Seck kame Ousmane Sonko ɓe joofi peɗeli ko wonande jaydiyankoɓe ɓeɗo hen ala mo gonani so wona hoore joleydi Sénégal ko wona ɗum ko noon yogay jaydiyankoɓe kolliri hen metti mumen no fewi ha tenti noon ko fate banggue syndicat kedanɗo jaydiyankoɓe holliti hen metti mum no fewi ko fate banggue konnguɗi mabɓe ɗiɓe dondi nam farnude e wonan e jaydiyankoɓe ha joni toon to Sénégal keddorɗena ma en jaaha toon to Touba worɓe ɗiɗo nanggama toon taw kadi hen goto wiyete taw kadi worɓe ɗiɗo nanggama toon hen goto jaafuɗano worɓe ɗiɗo nanggama toon to Touba worɓe ɗiɗo nanggama toon to Touba taw kadi ganduɗa ko Cheikhna Lo ene wondi kadi e Mor Gaya ɓeɗo ɗiɗo teeɓa toon taw ɓe teeɓa koye nokku biteɗo taw koɓe teeɓa koye nokku biteɗo Séguéra Touba taw kadi ganduɗa ñande woteji ɗi ko ñande hen tigui ɓe jiiyaɓe ɓennina yogay inde yimɓe taw ɓe gona winditiɓe kamɓe noon oɗo saaɓe tawi juuɗe dadiɓe ɓoyatama ɓe ɓennu ɓe darjo e yesso procureur e wiide Diaynde Seneweɓa ha joni toon to Sénégal keddorɗena ma en jaaha toon to Fouta jeena toon to Agnama duttoɗen e ñande sumgoji ɗi kikiɗe caggal hakkude oɗo hen biteɗo Kalidou Sara kame oɗo hen biteɗo Abda Ba ɗiɗo sehilaɓe taw kadi ganduɗa ko mawnidɓe taw kadi iwnoɓe toon to Dakar gam arde wallodirde e ɓiɓɓe fulɓe ko fate banggue ɗiɗo hen sumgoji ha ganduɗa fitinaji ɗiɗi gaari hakkude mabɓe ha kanko oɗo hen biteɗo Kalidou Sara o dañi yoɓade e fittandu biyetenoɗo Abda Ba taw kadi ganduɗa kamɓe ɗiɗo koɓe sehilaɓe
laabi gila cuka ko ayeti mango taw kadi sabi dum ko peccugol ko fate bange koppareje de be kemno hena heldam gurdam dam jidden sifade hen kanko do hen biteda abdabba e wide jaynde AS be kolliti wonande wonno tigi fandare makko kanko ne ko wonde docteur taw ko ciafro pabotodo yimbe taw kadi ngada ko jangiyenke haw yetti woni fannu taw kadi fannu mo yaari ko fate bange safara ko wiite médecin dum non eden gande ko fandare mawde no feewi taw kadi ngada ko ponnodo yoltude yogay pitali ko fittandu mo yola eden biita yimbe yebe ndento berde padde kame berde jorde neddo so tawi fuddima nadde fitina ada way wodditade kala hunde mbasa ganje haydara sengi wi tonto leydi Sénégal paden ko tonto leydi Mauritanie jayde adraren fobe quality wonande jagordo kalfinado den kay kisal mo leydi Mauritanie bitel Ahmed Wuld Abdallah jodo dima to kadi wo jodi ko yodo hen bitel Mohamed Wuld Mawlud en wonde cukko taw ko landa RFD ne wondi kadi cukko landa sawab ko non kadi gardide CDN en wondi kadi e Wuld Kawri to kadi ko UNAP kambe kay AB kamen be jodo dima ko fate bange yewtere batake binnono ko fate bange laamu leydi Mauritanie ko fate bange sumgoji jogori wata do tan lebbi seeda nder leydi Mauritanie nde sumgoji din de wata la wala taw kadi wana sumgoji labti taw ngala heedi heeda ngala ko wiite nguy ka ngala haydara ha joni tonto Mauritanie keddodena mayen kali jaynde amibe kolliti wonande horeje leydi Mauritanie toddima subima wonande jogordo ardade do sa catal taw kadi nganda ko dalningal hagge innama ade nder leydi Mauritanie taw ko catal bitengal CND has toddama to non bitedo Ahmed Wuld Hubbayni ko on tigi todda o saha mo gonen kam tigi ardi ngal dona cetal wottoda ko nyalawma hanki tonto galle lamurgo mo leydi Mauritanie ha joni tonto Mauritanie keddodena mayen kale ambassadeur mo leydi Amérique bitedo Michael Dodana kam wadi njilumum tonto Nouadhibou o yillima taw kadi ko jodorde ko wiite marathon international tawte tonto Nouadhibou ko fate bange dogdu taw kadi ko ceftela balli jogengel wadde nder leydi Mauritanie nyande no gase golewru avril do tan lebbi didi so geno haji wadani non hacitare ton taw ko kacitare ko wiite bongala subaka hakkude makko bitedo Khadijatu Haydara kame gelena Haydara ne wondi kadi gardido wonande marathon international gonde tonto Nouadhibou ko wana dum konon kanko ambassadeur wadani yewtiden tobbe jaajene fe ko fate bange odena marathon taw kadi ko jogodo wadde nyande no gase golewru avril tonto Nouadhibou nder leydi Mauritanie ko an ko rokiri ton defte ha tente deftere taw kadi ko iwnde tonto galle ambassadeur mo leydi Mauritanie a joni tonto Mauritanie keddodena mayen kale jayde wita adararen fobe kolliti wonande gollor gala taw ko bitengala terre ML taw kay nganda rokirno de dona golle ko fate bange cehgola kaaje e carrière uji taw ko carrière uji tonto atara taw kay nganda wonno ko jillu hoore joleydi Mauritanie tonto atar itino gollor gala ngal dona ko fate bange cehgol kaaje rokki ngal dona gollor gala gilaro ka ha faado saha mo gondena hay tufere wotere se hani tone e wiide goto e mabbe taw kadi ganduda e wiide goto e mabbe taw ko entrepreneur kalfininodo yogay golle haado do gonen suwa taw yiide hay gardido ngal don gollorgal taw jokkodiri ko jayde wiitende Mourassiluna o holliti non do saha mo gondena finobe attar kala e ri hoore joleydi Mauritanie tuma kande totiri ngal don gollorgal ko fate bange cehgol kaaje siftinde non yogay galleji ngardudi taw ko burdi serde wona tufeje mbadira wadira ko kaaje pawndira taw kadi ko kaaje cehete ha ngarda taw kadi don darnum e kala saha ngal gollorgal non ngal hebino haqqe magal ha timmi kon haado no gonnen hay hayre wotere saha ko tona ten holliram won masingaji garton kon din gona moƴƴi no fewi haado no gonnen ala taw ko gasi kambe attarnabe e rima hoore jo leydi Mauritanie odo saha nde wawata wattude mabbe haqqille be don carrière ne wa fuddade golle mum caggal so tay fuddima golle mum ma wadan be gartam no fewi sen giwi tonto Mauritanie padin ko tonto leydi Mali nyande aljuma ha fenma asida aleda mayen kal ko fate bange festi dibi non eden gandi njudu tew taw ko cette dum tigi wonno ko wanno ton taw kadi ko kawgel kame potiral hakkunde leydi Burkina Faso kame Nigeria Senegal Mali kame Côte d'Ivoire ko do leydele potino ton to Bamako lamurgo leydi Mali e teddinede teddungal Adama Sangare kam tigi woni maire gardido wuro Bamako omo yaadi ton kadi e pelle kewde ne feeto ko pelle rewbe ha tenti e bietedo mam ha tenti bietedo mam mata wala bien madame
madame Camara Fatoumata Traoré ari ton arde sete timudo no fewi caggal non wonande mayo Niger ha fenma palais de la culture taw kadi ko dum tigi ton tigi njudungu wada monikala hollitama addi fayda gal no fewi ko en gandari hol gañido kono hollitama ko hen wonde kala dum do en ko yidde wurtinde gede ngendi kame fina tawa wonande hanki ko cette mbaderno mbele ko fate bange ndefuji men ha tente njuduji men mbasa majjire ndara fik dum non e kala hitande ne wada ndeden hitande wadi ko tonto Mali taw ko weli ko nyande aljuma ha fenma aset alit o gasi ha labi ha wi cela joni toon to leydi Mali keddorɗena mayen kaale koninkoɓe jokkodirɓe waɗuɓe jungo e faando ɓe koninkoɓe barhan leydi France kamɓe koninkoɓe famaɓe leydi Mali kolliti e ɓattake mumena wonande ɓe jooɓima pittali kene fonde nogas taw ko wat bonijo e nder falde jalluɓe noon ne taw e nder falde mofti ɓe kolliti ko laaɗe ɗiɗi diwoje giwnode toon to Niger taw kadi ko basmo koninkoɓe hinde barhan wonɓe toon to Niger ko toon tigui ɓe guiɓe tolniri kure condi ɓe dañi yoɓade kene wona pittali nogas oɗo saaha hollirde wonande kala saha ɓe goni tigui koye nder falde mofti gam yiilade wat boniɓe e nder ndeɗon falde kala ha joni toon to Mali keddoɗena koye falde mofti keddoɗena toonne kadi ma en kaali jangu bannogu toon jamma hecci hanki taw kadi waɗi koye wuuro wittengo junga ni tanga 5 heures subaka ko nden tigui worɓe jogitiɓe jani taw kadi koye poste fama ɓe dañi yoɓade fittadu neɗɗo goto e yimɓe ɗiɗo gañima hen haade mabɓe kay fellodirede ha taga aɗe doga joni toon to leydi Mali keddoɗena ma en jaa toon to 5e arrondissement mo Bamako taw kadi koye jeere taw kadi koye jeere uloy taw kadi koye jeere ulo fo bogo taw kadi ko toon e ndeɗon e jeere taw kadi ganduɗa ko police mo BR 5e arrondissement taw ko Boubacar Ndoya ɓe kolliti ɓe teeɓima toon ken foronde carton ngaji nogas taw kadi carton ngaji ɗi kala woni hen ko drogue taw kadi drogue o nanna koye nder sumbula noon ene gas taw worɓe hewɓe ganda sumbula soɗon ñama ko wayno sumbula ji taw kadi ganduɗa ko sumbula ten tigui nanna morla fewna ha fewi taw kadi fano ko toon to Dakar Sénégal oɗo saha noon on bannoɗo ngal ɗon baɗal teɓama kono loskoji ne jokki gam ƴewede e holto fano toon to Dakar e holmo fano ma loskoji jokku hen joni toon to Mali keddoɗena ma en kaali koninkoɓe tato taw ko laafaji mbulaji e jeeyaɓe toon to Guinée Conakry wasɓe pittali mumena ɗum noon waɗi koye yontere mayde ɗo hennande caggal noon wonande ɓe jeeluno gañi mabɓe aɓe paayi hedde lawol Guinée tawene kene for wonde 44 kilométre hakkude mum e Bamako ko nden tigui ɓe jeeyne fedde bandiji ɓe noon dañi rosde mabɓe kure condi ha jooɓen pittali yimɓe tato ma en garto e oɗo hen kabaru sen giwi toon to leydi Mali paɗen sen giwi toon to leydi Mali sen giwi toon to leydi Mali paɗen ko toon sen giwi toon to leydi Mali jafuɗon paɗen ko toon to Guinée Conakry jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue min taw kadi koto banggue jamde o holliti taw kadi koto banggue jamde o holliti caggal jellu oɗo hen biyete Nicolas Sarkozy caggal nde wonno e lamorgo leydi France sifin ɗon sifande ko fate banggue ngal ɗo golorgal bitegal BSGR hakkunde mum e catal bitenga hakkunde mum e nokku biyeteɗo hakkunde mum e nokku biyeteɗo Simando kami nokku biyeteɗo Jugato taw kadi ganda ko ɗiɗon nokkuji ko toon tigui jamde guittete ngal ɗon gollogal sifanoma caggal nde ɗon sifande walla caggal nde laamu Sarkozy gasino ha laaɓi kono jillu Sarkozy ɗeɗo hen bal toon to Guinée fuɗɗiti ngal ɗon gollorgal caggal nde sifande hesɗitina taw hesɗina koye jagoɗo kalfinaɗo e oɗon fannu e nder leydi Guinée ɓe kolliti oɗo saaha ma Guinée so renaki wontu leydi kay taw ko gadine e nder Afrique wawde ƴeññinde ko fatte banggue jamde joni toon to Guinée keddoɗena ma en jaaha to laaɓe oɗo sukade wiyete ko Maymouna Sow kanko no wattaƴanama omo lelo duuɓi 16 e kaso ñawre makko yeni ko ñalawma hanki toon to tribunal mo laaɓe taw kadi ganduɗa ko ñande 6 lewru mayduɗo en du ko nden tigui wo jibino ɓi ko o ɗeɗɗi ɗum o weddi ɗum e 12 caggal no nde o yiita wo jagga o wulani wo hakkani ñalawma hanki no wattaƴanama duuɓi 16 e kaso eɗen mbiya tan ɗum jarani hay seeɗa kuntala joni toon to Guinée keddoɗena ma en jaa toon to Kankana toon ne kadi station mo Kankana ko bandiji jani toon ha jooɓi pittali dadiɓe ɗiɗo colonel taw kadi ganduɗa ko Ibrahima Sidibé ne wondi e Daniel Kawo ko ɓe tigui mbasen pittali mumena sen giwi toon to Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire jagoro walla mbiyen tan gardiɗo ko fatte banggue impôt biteɗo Abousi Ouattara holliti wonande ɓeydugol ko fatte banggue téléphone
téléphone wala mbiyen téléphone ko fate bangue cogguji téléphone kala ko fate bangue weeyo ɓeydama tarif mum kene foto wonde jeeɗiɗi piccala ɗiɗi taw kadi e kala temedere walla mbiyen a jeeɗiɗi piccal ɗiɗi ko ɗum tigui woni ko ɓeyda hen o holliti noon ɗum ɓooyi ɓeydede wona joni kono ko joni yogay jaydiyankoɓe kolliri ɗum ha ganda addi fitinaji kewɗi e nder leydi ndi ha joni toon to Côte d'Ivoire keddoɗen may jaa toon to Bobo ko legal Bobo e legal bitegal banko toon kadi ko suka debbo biteɗo S Bamba kam tigui jagga toon taw kadi ganda origine mum ko toon to leydi Mali ko police jaggimo omo rondi koli goto taw kadi ganda koli o waɗa koye sag o noon tawama toon ken wona 4 taw kadi ganda ko paquet taw woni hen ko drogue taw kadi ganduɗa ko nelaɗo nelɗomo o noon ko patron makko kono ɗo saaha mo goni o jaɓani haalde taw loskoji ne jokken ɗum no waɗi ko ñalawma hanki o siftini ɗon caggal nde o rondi oɗon saaga o wirti carrefour goto policier goto e wiide ɗum laarimo ha hunde juuti sikkiti ko yahata ko nden tigui wawi noddudemo nde o ari ko nden tigui yo roto o roti ko ɗon tigui ɓe puuyi ɓe mbimo teb kono ene gasa taw e kala saaha ɗum waɗa taw ɓen meeɗa miijade ɗen gueɗe sen wi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Bénin ñalawma janggo alarba sanga minuit ko nden tigui gasata ko fate banggue joƴƴinedigol ɗereji wonande jeeteɓe ƴammoɓe ko fate banggue sumgoji sarɗiyankoɓe nder leydi ndi ɗum noon waɗata ko ñande 24 lewru fandu so gueno haaji siftini noon Patrice Tama oɗo saaha yaltini kala e ɓooje gam yidde e bolokinde yoga e lundiɓe ko fate banggue ɗiɗo sumgoji caggal nde ɓe mbiya yoɓe gaddo e kayitaji ko fate ɗin kayitaji e metti dañde kono ɗo e janggo kamɓe lundiɓe mambat peeje peccorɗe kala ngam dañde ɗin kayitaji hade ɗo e wonde minuit ñalawma janggo alarba o ha sengi wi toon to Bénin paɗen koto Burkina Faso e ñande 25 walla mbiyen ñalawma hanki o ñande 25 ha fama 27 nduɗo hen lewru ma wat e nder Wagadugu e hoore mum ma wat hen ko fate banggue e taw kadi ko pindingol kame coftel ɓalli ko fate banggue jertinde e heblude yogay koninkoɓe finoɓe nder Wagadugu hakkude mabɓe e koninkoɓe Amérique ko fate banggue so tawi wat boniɓe naati e nder Wagadugu ha nangui woni nokkuji holno mbaɗata haaɓe mbawa elminde ɓen taw ɓen mbarani hay goto kokken ɗo yeru tan ko wayno Bouye Sow so tawi ko wat bonijo kami Mouhamed Ibrahima Sow kono ne kadi Housseynou Sow so tawi ɓeɗo kala ko wat boniɓe aɓe nangui hunde e nder Wagadugu holno watte haaɓe mbawa nanguede e taw kadi ganduɗa ala ko dilli hanki noon fetilaji ɓuttinanama toon piyande kono yimɓe kala kalnama hay goto wotto hul koye coftel ɓe goni e ƴewdel so tawi ɗum waɗi holno ɓe mbaɗata haaɓe mbawa fabade yimɓeɓe caggal nde sosoɓe hewɓe mbaɗi e ladde toon to Wagadugu sen wi toon to Burkina Faso koto Nigéria paɗena Nigéria INEC taw kadi ko catal tammingal ko fate banggue sumgoji ɓe puɗɗima yaltinde jencude ndi gila hanki yogay état ji kewɗi oɗo saaha mo gonɗen hollirama ko Mouhamed Buhari woni yeeso hayso tawi woni lundiɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen jadani ndiɗo hen jencude ko nelaɓe kam ko fate banggue loyndotoɓe beele rewi lawol ndewan lawol ñiñi no fewi ko fate banggue sumgoji ɗi gam ngakkude rewde lawol no fewi oɗo saaha noon Mouhamed Buhari kam tigui woni yeeso e nandu mum walla tan mbiyene cukka mum biyeteɗo Aboubacry Attiko ko wona ɗum ko noon ko sumgoji jonɗi no fewi ko fate banggue présidentiel e kame sena kame sarɗiyankoɓe kala yogay lundiɓe kolliti jadani e ko fate banggue sarɗiyankoɓe ko fuɗɗi yaltude ndiɗon en jencudi ma en garta hen so tawi foof gasi ha laaɓi sen wi toon to Nigéria paɗen koto Gabon pale taw kadi ko takkomaje kaɗɗe leydi Gabon Ali Bongo Ndimba gattude jamma hecci en ko ñalawma hanki o bismima yoga e dawriyankoɓe ha tenti gardiɗo sur sarɗeji ndu leydi ndi biteɗo Faustin Mogombe ene wonde gardiɗo taw kadi ko nokku tugnorgal leydi Gabon woni Kourkostis ne leydi ndi woni Marie Madeleine Bourajo ene wonde hewɓe kay o bismima en toon to galle lamorgo to hollitama noon oɗo saaha mo gonɗen cellal makko ne yaari yesso no fewi caggal nde o natti joɗade yogay photo ya taw kadi ko pouspous rulla o holliti oɗo saaha ma o jokku golle makko e nder leydi makko taw kadi omo jokka safara e nder leydi makko ha joni koye Gabo keddoɗen Sénégal naɓe tatto nangama to monda koyo to Guye ene tawe nder falde taw ko faade hedde France Villa ko toon tigui police halfinaɓe nden kay ladde e leɗɗe kame ñiibi kame cewɗi kala ko ɓen tigui teeɓiɓe caggal ɗo ɓe gonno e werla hen goto wiyete ko Abou Diak yarata koye duuɓi 37 goɗɗo wiyete ko Mamadou
Mamadou Diaw yarata koye duuɓi capanɗe joyyi goɗɗo wiyete ko So Abdoula Mamadou yarata koye duuɓi capanɗe jeegom e goho kamɓe tigui nanga tawa e nder oto moɓe jooli hen waɗi hen sakil maaro taw kadi sac o woni hen ko ñiiƴe ñiibi taw kadi ganduɗa ko unade haaɗeɓe wontude e condi ko noonne kadi siftinde on leydi Gabon koko haaɗi kala ko fate banggue yeyde kala kulle ladde ha tente ha tante guuri taw ko cewɗi ha tente ñiibi ñiiƴi kala ko fate banggue guille ladde koko haɗa ha laaɓi caggal nde ɓe nanga loskoji mbaɗa e mabɓe hollira ɓe coodi ɗum kene wona temedere ujunere kono noon woni hen kene foronde nogas e tati kilo taw kadi kilo kala ɓe jogori yeytude ɗum ko million e ujunnaji ɗiɗi e million en wonde ujunnaji ɗiɗi ɗum tigui ɓe jeyti hen noon taw kadi caggal nde mbaɗi loskoji dañi hen kalɗo wonande coodowo fonno iwde ko toon to Cameroun ara sodde o noon oɗo saaha ne yiile suwa taw yitede caggal loskoji ne mbaɗimo eɗen ñaagui tan nde gueno acci taɓe e dow jaam e cellal e kisala sen wi toon to Gabon paɗen koto RD Congo ñande alende pelɓodiral musgal waɗi ha yimɓe 19 mbasen pittali mumen taw kadi ganduɗa ko Kamouna e Nassabo taw kadi ganduɗa Kamouna e Nassabo taw ko chef de rebelle mo Kasaya taw kadi ko joƴƴinoɓe armeji mumen tuma nde hoorejo leydi kesso ari e gardidi laamu ngo ɓen noon yaadi makko tuma nde yeehi jeere nokku biteɗo jeehi jeere jeehi jeere nokku biteɗo Kamako taw kadi ganduɗa ko toon tigui nde ɓen jiiya toon dañi tigui dahɗe ɓe toon nayiɓe to galle joom wuuro e caggal nde koninkoɓe kalna gaari waɗi dillere ganduɗa pellodiral waɗi toon ha yimɓe 19 mbasen pitali men ko ɓuuri hen heewde ko rewɓe kame sukkaɓe toon to Afrique du Sud paɗena Durban e nder galle goto immeuble goto toonne kadi ko pellodiral musgal waɗi toon gorko goto yaltini fetel felli e nder nokku goto ganduɗa yoɓima pittali rewɓe tatto jeegomo gañima hen e wiide wonande koninke e wiide wonande koninkoɓe halfinaɓe oɗon fannu mo Durban taw kadi mo Durban taw kadi ganduɗa ko biteɗo temme ko mbelle taw kadi ganduɗa kam tigui woni porte parole mo laamu Afrique du Sud siftinde on Afrique du Sud eɗo hen gueɗe e kala saaha ene keewi wadde toon musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena